Neɗɗo ma waaw huunde boom, kono ma won ko hori. Kono Allah waɗi hannde concours o ko mbo concours international. Médecin ji tuubakooɓe ngari, médecin ji gimmiiɗe Cameroun ngari, médecin ji naareeɓe ngari, médecin ji gimmiiɗi États-Unis ngari. Alaa ɗo médecin heddi e nder aduna he, ɗum woni concours CAMES. Ɓe mbaɗa, ɓe ɓeta kamen fof to wiyetee Congo Brazza. Allah waɗi nde ɓe ɓeta kamen fof, aduna fof jaɓi, naareeɓe njaɓi, tuubakooɓe njaɓi, wonde ne docteur ko ɓii Connok, wonde ne ko miñ men docteur Ibrahima Ka, kam Allah waɗi kam woni major. E banndiraaɓe, mi salmini on, gooto fof innde mum e yettoode mum. So on njeyi ƴettumi parole, wona fodde haal, kono ko saabi ɗum tan, il faut ngannden ko yehetee, kaalatɗo fof annda e ko wona e dow mum. Holko saabi en renndude ɗo hannde? Hannde nde kewi ko fête weltaare, ñalawma weltaare pour fof en. Saabi ñalaande nde noon ko neɗɗo gooto, woni o professeur Ibrahima Ka. Allah okki en ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko aduna o fof han farnori ɗum. Kono ko enen Allah okki wonde koye nder meɗen ummi. Ɗum noon eɗen ɗum mawnina han, eɗen heen njetta Allah no feewi. Wadde noon ko jahnooɗo ko wiyetee ko kawgel agrégation. Agrégation ko firti, kañum ko docteur, kono doctoraaɓe ɓe il faut wooda jannginɓe ɓe haa ɓe mbaawa won doctoraaɓe. Oppirooɓe ɓe, il faut wooda jannginɓe ɓe haa ɓe mbaawa oppir. Ɗum noon pour mbaawa heen yotto, il faut wooda ɗo rewana. Ɗo rewana ɗo, ko ɗoon docteur woni ɗo rewi haa yettiima han. Kala ɗo yettetenoo, Allah waɗi yettiima ɗoon. Ɗum noon wonaa pour enen tan, wonaa pour Sénégal tan, ko pour aduna o fof. Kono tawde Allah okki en ko he nder men jeyaa, eɗen heen njetta Allah. Wadde noon, ngannden ko keɓɗen ko wonaa ko weeɓi, wonaa huunde famɗunde. To yahnoo ko Congo Brazzaville, ɓe mbaɗi toon balɗe jeetati. Ko ɗum noon uddi agrégation o, kono wonaa ɗoon fuɗɗi. Ina fuɗɗi gila, sa welaama mbiya, ñande o naati faculté de médecine, woni to jaami haaɗtirde Cheikh Anta Diop. Gila ñande naatti toon, ko on ñan fuɗɗi yuurne, hi ndaare o est-ce que hi jogii katantegal waawde won jannginoowo doctoraaɓe walla waawaa. Nde njehi haa ɓe nganndi waawi, ɓe cuɓi ɗum, ɓe kuufi ɗum jannginooɓe ɓe, haa hannde Allah waɗi ɓe naɓi ɗum toon to wiyetee agrégation. Hikka yontanoo ko Congo Brazzaville, ɓe njehi toon, ɓe mbaɗi toon résultat ji baɗɗi fayida, kam e ɓe ɓe yaadunoo. Sénégal, e kala ko ngannduɗaa ko safrooɓe neɗɗo, wonaa safrooɓe baali, wonaa safrooɓe nayi, yahnoo ko 252 candidat. E ɓeen yahnooɓe ɓe, 204 ɓe Allah waɗi ngartiri diplôme aji mumen, ngoni han jannginooɓe to université ji, jannginooɓe doctoraaɓe. Wadde ko heddiiɓe ɓe woni Allah waɗi ɓeen ɓe njawtaani. Ko wiyetee ko oppirooɓe kadi, parce que oɗon nganndi goppirgol wonaa gummiiɗo fof oppira. Dalilu o, ñande fof neɗɗo yuwi neɗɗo laɓi, seeɓde laɓi no famɗiri ni fof, ko kaso mbaaloyta so a rentaaki. Docteur ƴefta layset, waawta reedu gila e kullugel ɓernde haa e laɓordi. Waɗa noon balɗe, waɗa noon duuɓi, waɗa noon duuɓi, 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 te hatta hay dara tawta ɗum ɗoon. Ɗum ko diplôme rewda ɗoon, ko ganndal rewda ɗoon. E ɓeen ɓe ngannduɗaa ko oppirooɓe, yahnoo ko 84 candidat mbaɗoynoo kawgel ngel. Allah waɗi e nder ɓeen ɗoon 62 njawti. He ɗum fof noon ko ɓuri heen ko wel, woni kamɓe ɓe yaadunoo fof ko kam ardii heen, kam heedi dow. E nder Sénégal, yahnooɓe ɓe ko 85, tawa oppirooɓe toon, oppirooɓe gite, oppirooɓe deedi, oppirooɓe ƴiye, oppirooɓe kala ko woni, kamɓe safrooɓe te wonaa oppirooɓe, yahnoo ko 85. E nder 85 ɗi, 73 ngoni yawtuɓe ɓe. Wadde Allah waɗi ko ɓeen woni ɓe nganndanɗaa ɓe keɓi diplôme aji mumen han kettinaaɗi, wonde no ɓe mbaawi janngin doctoraaɓe no mumen, haa ɓeen ne keɓa katantegal waawde janngin. Ɗum noon, docteur, veuillez recevoir toutes nos félicitations et nos honorations. Ko muñɗo, ko neɗɗo moƴƴo, mbo liggorta laawol. Fedde EGAM ndena, nde meeɗa naɓa hay gooto laawol. Ko kam woni sababu. Nden noon en njetti ɗum. En njetti Oustaz Samba Halaaji mo nganndanɗaa hoore ma, ɗi toga dem hay ñalawma yo jaŋde daro. En njetti ɗum kañum e fedde falaande nde nganndanɗaa hoore ma, enen fof ko heen mbaɗɗen ɓerɗe men. Ko heen mbaɗɗen fimde men, ke mo en kettiɗen. Nden noon yo Allah newnan en golle men. Ko Allah jogii yaajeende waɗan en yaajeende kala ko jooɗen mbaɗen ɗum. Mi arta e sukaaɓe janngooɓe he. Kala élève gonɗo ɗo, jogiiɗo diplôme, mbo si waawa heɓ diplôme, neɗɗo gumat hoore mum, guma Allah, guma hoore mum, liggoyo. Kala ko ɗaɓɓirɗa Allah, Allah okkat ma ɗum. Eɗen ɗum nganndi. Ko jaŋde jogotoo leydi. Hay so a waɗii bitik, so a janngaani mbo yanat. Hay so a alaa ganndal, a waawaa aynoy. Nde noon, sukaaɓe jannginteeɓe ɓe ngumee Allah, njogoɗon needi, ngonon caggal jinnaaɓe mooɗon, njanngon, njogoɗon diplômaaji, nafon leydi ndi, naɓon ɗo ndi foti ɗo yaha. Banndiraaɓe koreeji men, on njaaraama. Miɗo on salmina. Miɗo on yetta. Si mi tonngii tan ko kaalmi ko ɗo seeɗa e français, ko docteur Ibrahima Ka, miɗo ɗum yetta. Miɗo ɗum waɗa ko ceɗɗo wiyta ko ñaax. Miɗo ɗum wiya e innde fulɓe pop, e innde haaɓooɓe. Miɗen ɗum duwanoo. Ko dañi ko ɗum wona cakan. Sabu ne ɓe njooɗo tan ɓe mbi on ko professeur, chirurgie général agrégé. Aɗa anndi duuɓi 27. Duuɓi 27 mbo itti ɗum e nguurndam neɗɗo alaa ko heddoto heen. Ko ɓuri ko famɗi noon itti ɗum e duuɓi mum. Ɗum ko dañi ko. Ko ɓuri ko famɗi ko duuɓi 27 neɗɗo janngata ɗum ngol daro ɗum dañi. Calculé ko fe kolli mon. Duuɓi 6 mbatta keɓa certificat. Ko fe? Duuɓi 4 mbatta keɓa brevet. Duuɓi 3 mbatta keɓa baccalauréat. Ta noon alaa ɗo ndubluɗa. Duuɓi 7 mbatta ngol ngona docteur. Duuɓi 4 ngotta ngol ngona qualifié. Njannga duuɓi 3 goɗɗi ngol ngona professeur. Te alaa ɗo tarduɗa. C'est pas évident. Nde noon, yo yimɓe ɓe, woti yimɓe ɓe nana tan professeur, professeur. Ɓe pooga yaltat université tan ngona professeur. Non. Te ɗum ko speaker haali ɗo ko jooni. Sow. Ko goonga ɓe keewaani e aduna. Ɓe keewaani e Afrique. C'est 63 pays africains et territoires, dont 54 indépendants. Il est le premier. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp. Di ci jiital kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di nuyu notable yi fi teew yépp. Di feeñal suñu mbégte ci suñu frère bi di Ibrahima Ka. Suñu naatangoo la, parce que jàngalekat la, docteur la, paaka ñaari boor la. Donc buñ koy feete, feetu jàngalekat yi la, feetu xam-xam la. Kontaan lañ ci mën a def ci turu jàngalekat département bi yëpp, ci turu jàngalekatu dëkk bi, arrondissement bi, non, je veux dire la commune de Vélingara, ci turu jàngalekatu collège bi ak école élémentaire bi. Ñi ngi lay féliciter, docteur, di la ñaanal lii yal na la jik, yal na ci yeneen diplôme topp, yal na ci yeneen distinction topp. Te am nañ ci yaakaar parce que fi nga teg sa tànk foofu la. Docteur partenaire u école bi la, collège bi, parce que am na benn panneau solaire bu fa nekk, moom mii moo ko jënd ak batterie am. Li ma ci gën a neex, docteur ñëw na ba foofu, mu jël engagement ne pendant 2 ans, 2 at, élève bu jël premier ci sa classe, moom moo lay inscrire, jëndal la fourniture. Def na ko pendant 2 at ba 3. Jërëjëf, docteur. Yimɓe heewɓe e mbiya oɗo ko joom ganndal, kono waawi seettaade joom ganndal ko mbo joom ganndal janngini. So a rewi université, enseignant chercheur jogimaama, si neɗɗo wiyaama ko enseignant chercheur, a anndat ko woni. Ibrahima hannde ko enseignant chercheur, jogiima distinction mo ngannduɗaa ko mo particulière parmi les enseignants chercheurs. Te enseignant chercheur, c'est ses pairs qui ont dit que c'est un enseignant chercheur émérite. C'est important. Wonaa yimɓe njooɗii njiɗi mbii ko oɗo ko ɗum woni. Kono ko joomen ganndule njooɗii ɓeti mbii ko ɗum woni. Firti ko joom ganndal. En keɓii ko weeɓaani. Heɓde joom ganndal gimmiiɗo he meeɗen. Woni ko woni ko, ɗum ɗoon ko yettere Allah. Nde naatanmi Université Dakar, e sukaaɓe lacce, taw ko min tan woni toon. Si mi yecciima hay gooto mbiyata ko rewlam. Ngimmiimi ɗoon, njaami Université Saint-Louis. Si mi yecciima hay gooto mi yiyata, ko min tan woni toon. Ngimmiimi ɗoon, njaami ENEA. Si mi yecciima hay gooto mi yiyata. Mbaɗiratnoomi ɗum ko heewi heen wonaa waawde ni. Ko hollude ko wiyetee ko l'impossible, c'est juste une construction intellectuelle. Avec l'engagement et la volonté, on peut bousculer l'impossible et tout rendre possible. Ibrahima ko ɗum faami. Nde ari, yettere Allah. Kañum faami ko coflunoomi ko. Sabu coflunoomi ko uditde ɗeen ɗoon dame, anndina sukaaɓe aroyatɓe ɓe, so ngari, won ko woti waawi wonde. Won ko foti waawi wonde. Wonaa mi alaa toon koreeji, wonaa ɗum mi satti, taki mi waawaa won ko ɗum ɗo yimɓe ngoni ko. Sabu won professeur amen gooto mbiyatnooɗo, c'est pas le chemin qui est difficile, mais c'est le difficile qui est chemin. Ibrahima e ɗum faami. Université Dakar nde ari toon, taw ɗum mi waɗi caɗeele e muusi, kono anndi ko e nden ɗoon muusre ko ɗum woni laawol ngol, rewi laawol ngol, waɗi jenngu muusanɗe ɗe haa yottii ɗo yottii ɗo. Kadi paamen won joom ganndal gooto, Karl Marx, ɓooyi wiyde, "L'homme subit sa géographie mais fait son histoire." Neɗɗo ɗo jibinaaɗo, ɗo immiiɗo, cosaan muuɗum, ko Allah sababi ɗum e muuɗum, kono taarik muuɗum ko kañum waɗata ɗum. Ibrahima waɗi taarik muuɗum hannde. Lu may seede fii nag, depuis Afe la mag le professeur Ibrahima Ka. Yàlla daf ko may xam-xam ba pare, añaanul ci xam-xam bi, soxorul ci xam-xam bi. Da koy partager te da koy jox képp koo xam ne kii aussi bëgg nga xam-xam boobu. Ndax depuis bu ma nee Afe, moom kilifa la, ay 2 heures du matin damay am malade woo ko. Heure pause dama koy woo mu wuyu ma. Bu doon tey ku rëy la, day wax ne man mi booy bi sonal na ma, damay nelaw wala mu fay téléphone am. Mbiyanmi tan han, kala mo ngannduɗaa hoore maa ko étudiant, élève, intellectuel, kaaɓoowo, jolfo, seerel, kala ko mbaawɗaa won, garɗo ɗo, jeyaaɗo e diiwaan o mo ngonɗen, hi foti anndu han, kala ko foogeteno, hi waawi won walla waawa, laaɓi tos, hi waawi won. Jibinaaɗo ɗo, he Conno, hi jola sareet, hi jola welo, hi jola woppuya, hi jola ko kala, yehi université, waɗi cursus muɗum, haa woni professeur, arti ɗo. Donc, ko artiri ɗum ɗo ko, wonaa feet, wonaa hay dara, mais pour min, ko hollude yimɓe ɓe, affaire o c'est possible. Ngoy waawi won. Parce que han waɗi mawɓe jiyaaɓe ɗo e Connok, Allah jeyi ɓe, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe. Kala mo heen kejjinoɗaa to lelii to, mbiɗaa ɗum professeur feeñii Kernemme, walla doctorant feeñii Ɗaayaan, walla Kernemme, ma wii ma alaa. Maintenant, en mbeɗat konngol ngol, gooto e sehilaaɓe he, gooto e wondanooɓe Linguère, gooto e hawraaɓe université mo Cheikh Anta Diop mbo Dakar, woni ɓiɗɗo men yummo, le professeur Amadou Ka, Amadou Ba, to Howandu, commune bu Thiel, mu def ci ay témoignages, ba pare liiral ñu CV bi. Alors, études et diplôme scolaire. Hitaande 1900, ko tuggiri 1987 haa 1992, professeur Ibrahima Ka ko ɗoon o naatiri école primaire mbo El Hadji Daouda Dia gonɗo ɗa ɗo Linguère. Ko ɗoon ne o dañi premier diplôme biyeteeɗo CFEE, CFE woni certificat de fin d'études élémentaires. Bien sûr, à l'époque, ça s'appelait CPE, woni certificat d'études primaires élémentaires. Ko tuggiri 1993 haa 1997, o woni e collège Albouri Ndiaye to Linguère, ko ɗoon o dañi le diplôme de fin d'études moyennes, mbiɗen ɗum BFM. Tuggiri 1998 haa 2000, o woni to lycée Albouri Ndiaye, ex-CM de Linguère, ko ɗoon o dañi diplôme mum baccalauréat série S2 avec la mention bien. Mi haalana on, avec la mention bien, les élèves qui m'écoutent et les étudiants savent ce que représente une mention bien, surtout en série scientifique. De 2008, donc tuggere hitaande 2000 haa 2008, o janngi e suudu haatirdu, woni faculté médecine mo université mo Dakar. E nder ɗum ɗon noon, caggal ɗum, e hitaande 2011, hitaande 2011, ko toon o dañi le doctorat d'État en médecine, maanaam ko ɗoon o dañi diplôme o biyeteeɗo doctorat d'État en médecine, ɗoon he faculté mo médecine, université Dakar. Donc ɗum hawri he mois de février, si ma mémoire est bonne, miɗo fondi ɗum hawruno ko le 8 février 2011. On ñan minen, min kawriti e on soutenance. E nden hitaande, toujours e nden hitaande 2011, mois de juin, o heɓi ko wiyetee le DES, woni diplôme d'études spécialisées de chirurgie générale à la faculté de médecine, toujours de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Duuɓi ɗiɗi ndewi heen, woni hitaande 2013, o dañi ko wiyetee diplôme de formation médicale spécialisée approfondie, DFMSA, à la faculté de médecine de Strasbourg, woni saare wiyeteende Strasbourg, gonndi to leydi France. E hitaande rewnde nde heen, 2014, o dañi diplôme universitaire de chirurgie mini-invasive to faculté de médecine mo Strasbourg, toujours toon to leydi France. En 2020, ɗum ko diplôme aji ɗi limatmi, en 2020 woni ɗo ɗo ngonɗen, ko ɗo docteur Ibrahima Ka dañi, professeur Ibrahima Ka dañi diplôme d'agrégation en chirurgie. Jooni noon, les fonctions, titres et formation. Formation ji ɗi o waɗi. Formation, o waɗi formation e nder leydi Sénégal, o waɗi formation e leydi France. Alors, e nder leydi Sénégal, o waɗi interne des hôpitaux de Dakar, ɗum nganndirton ko ɗum, neɗɗo naatirta ɗum ko par voie de concours. Ko concours mbaɗirta ɗum pour naata heen. O waɗi ɗum e mois de décembre 2006. Caggal ɗum, o woni docteur en médecine après donc sa thèse d'État soutenue, je l'ai dit tantôt, à Dakar le 8 février 2011. Ensuite, il fait donc la formation chirurgien, DES de chirurgie générale, soutenue à Dakar le 29 juin 2011. Ensuite, assistant vacataire le 25 mai 2012 à Dakar. Assistant stagiaire le 7 novembre 2013 à Dakar. Assistant titulaire le 26 novembre 2015 à Dakar. Maître assistant en juillet 2017 à Dakar. Maître de conférence et aujourd'hui professeur agrégé le 10 novembre, après donc le concours d'agrégation au Congo-Brazzaville, en République de Congo. Miɗo yiɗi vraiment banndiraaɓe poɓɓanon ɗon professeur. Poɓɓane docteur ko moƴƴi, poɓɓe encore une fois. Merci, monsieur Ba, on continue. Donc, ko ɗi woni titre aji ɗi ngannduɗaa o reniɗi ɗo e leydi Sénégal, to faculté de médecine, université Cheikh Anta Diop de Dakar. To leydi France, o woni toon, faisant fonction d'interne, service de chirurgie générale digestive, endocrinienne et de transplantation, to saare wiyeteende Strasbourg, ko tuggi 2 mai 2011 haa 2 mai 2014. Caggal ɗum, o hawri e congrès ji e réunion ji scientifique e conférence uji. Donc, il a participé à des congrès de réunions scientifiques. Alors, premièrement, ko wayno les journées internationales, professeur Ibrahima Ka a participé tuggude hitaande 2007, juillet 2007 haa juillet 2019. Donc, e on ɗon dumunna, duuɓi 11, 12, o hawri e maanaam kawral ɓe ngannduɗaa ɓe ko kamen ngoni scientifique uji, chirurgien ji, he ko wiyetee ko les 21e journée, 22e, 23e, 24e, 25e, 26e, 28e, 29e, 30e, 31e, 32e et 33e journée annuelle du département de chirurgie et spécialité chirurgicale, toutes tenues à la faculté de médecine de Dakar. Donc, ɗin ɗon kawre fof, ɗe ngannduɗaa ko scientifique uji, chirurgien ji, kamen fof ɓe kawri ɗum koye université Cheikh Anta Diop mo Dakar. Entre temps, maanaam e nder, toujours e nder on ɗon dumunna, he caggal ɗin ɗon ne, o waɗi participé, maanaam o hawriti e première journée hépatopancréatique et biliaire à l'hôpital de Strasbourg de France le 22 novembre 2013. O hawriti e 58e conférence annuelle West African College of Surgeons, ko ɗum anglais, njaafoɗon, à Banjul, on ko mbo wannoo ko Gambie, du 26 février au 2 mars 2018. O hawri aussi e, o tawaama titi 59e conférence annuelle à Dakar, on ne mbo waɗi ko du 21 au 24 janvier 2019. O hawri e 6e congrès ordinaire de l'Association de chirurgie d'Afrique francophone à Yamoussoukro. Yamoussoukro, ɗum ko ville jeyaaɗo to leydi Côte d'Ivoire, ko du 20 au 22 mars 2019. O hawri encore e 4e congrès de la Société africaine francophone de chirurgie digestive à Cotonou, au Bénin, du 20 au 22 novembre 2019. Voilà, en résumé, donc en résumé, kono mbimi on ni, document o ko ɗum document de 20 pages, kono mi ko hanki jemma 22 heures keɓmi mbo, ngetimi tonngu tan ko ngannduɗaa ko ɗum ɓuri teeŋtu, sabu sa wi jooni document docteur Ka ya suɓo ko teeŋi ko heen fof kaala ɗuman, finalement ko document o fof kalta, sabu alaa heen ko famɗi, alaa heen ko woppete. Lim baat bi ma njëkk a wax laa bëgg a leeral. Dama ne ki nga xam ne ku ne ko bëgg jur te conno jur ko, kooku la ñuy jox kaddu gi. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy ndamal commune bu Vélingara. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne tubaab yee koy xëccoo, Afrique di ko xëccoo, Yàlla jox ko commune bu Vélingara. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo opéré suñ mbokk yi daan, ñiñ daan opéré ñuy dee, mu leen di opéré ñuy dund di wér di am jàmm. Kooku mooy ki ne ci biir nit ñi. Kooku mooy li sëñ Abdoulaye doon wax, sori bu jege. Ma nga Ndakaaru waaye jege na fii. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo ñu honoré ci diplôme bii muy agrégation bii, le professeur agrégé. Kooku mooy kan? Je veux nommer le professeur Ibrahima Ka. Tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax. Tàccu leen ma professeur Ibrahima Ka. Banndiraaɓe sehilaaɓe, caggal nde njettumi on, njaafniimi kala garɗo ɗo en, parce que miɗo anndi depuis balɗe tati walla nayi, hay gooto fooftaaki. Yimɓe fof ɓe mbaɗi mobilisé pour ñalaande nde waawa yooɗ. Ɗum noon, debbo, gorko, suka e mawɗo, kala garɗo ɗo en, walla jinnooɗo ɗo ar hay heɓaani ar, a salminaama, a yettaama no feewi. Min njiyii jaɓɓungal ngal. Min mbeltiima heen kadi no feewi, no wonaa seeɗa. Miɗo salmina aussi, miɗo yetta kala délégation ɗo waawi immo. Woni département de Ranérou, département de Linguère, o mo ngannduɗaa ko toon njeyaami, département de Koungheul, département de Koupentoum, ɓe fof ɓe calminaama, ɓe njettaama. Mi salminii noon particulièrement sukaaɓe rewɓe, les Amazones, he rewɓe ɓe ngannduɗaa njogii ɗo association ŋaaji. Jeynaba Ba haali ɗo innde mumen, miɗen ɓe calmina, miɗen ɓe njetta no feewi, no wonaa seeɗa. Njiɗmi on tan wii, ko heɓaa ko, ni no mawɓe kaaliri ɗum, ko enen fof njii ɗum. Si nafane, si Allah jaɓi, ko enen fof naftorto ɗum. Sabu e taarih tan, ɓe kaali ɗum ɗo seeɗa. Lasli jaŋde ngaddaama ɗo en. Oustaz Samba Halaay waɗi ko haali heen, kam e mawniraawo Ibrahima Ba, he joom saare Connok, he woɗɓe, he woɗɓe. Mi siwtor, njiimi ɗo en biyeteeɗo Moussa Gaɓuɗe, hi waɗi mbaar, hi janngina. Njiimi ɗo biyeteeɗo Demba Halaaj, ari ɗo, hi janngina. Caggal ɗum, min nanoyi biyeteeɗo Ibrahima Habibou janngi haa heɓi won diplôme-aji hi Dakar walla hi Linguère. Ko ɗum noon ñemmba haa ɗum ɗo waawi heɓeede. Ɗum noon, ɓe ɓe ngannduɗaa kamen kuɓɓunoo duɗal ngal, wano Oustaz Samba Halaaj en, Demba Wuuri en, he ardiiɓe ɓe, miɗen ɓe calmina, miɗen ɓe njetta no feewi, no feewi, no wonaa seeɗa. Nganndon, Ɗum ɗo no ɓe mbiiri ni ko tiimtorgal. Mawɓe mbiya ɗon ko yo on mbaɗ heen du'a haa yahra yeeso. Sukaaɓe men woɗɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ngoni e ekkolaaji ɓe njannga, ɓe mballe haa ɓe keɓa ko wayi no ɗum ɗo. Ko heddii kon, sukaaɓe ko ɗum tiimtorgal mooɗon. Mballondiron, njaggondiron he jannginooɓe men, waɗɓe représenté éducation nationale. Ngannduɗaa tampere kala ɓey tampa e nde ladde pour wallude sukaaɓe he jaŋde. Tinnoɗon, ɗoftoɗon jiitnaaɓe mon, ɗoftoɗon jannginooɓe mon, mballondiron he mumen haa Allah walla on ko wayno ɗum ɗo keɓon ɗum, ngartiron ɗum he dongre he. Nde eɗen njaakori aussi, ɗum mi foti waaw won. Miɗo yaakori ɗo he duuɓi ɗi ɓooyaani tan, ma on nji procureur gonatɗo o Matam, taa ko ɗo jiyaa. Sandarma gonɗo Linguère, waawi taa ko ɗo jiyaa. Goɗɗo e goɗɗo jiyaaɗo e laamu ɓurɗo toow, tawa ko ɗo jiyaa. Ɗum noon, sukaaɓe tinnoɗon. Oɗon nganndi ko yimɓe pamɗi ko moyen fof, kala commune hi eto wallu élève e muɗum. Maire kala mo njiiɗaa ɗo, yaltini carnet-ji, yaltini craie, yaltini kala ballal pour wallitde sukaaɓe e jaŋde. Wonno no jaŋde nde koko jogii fayida, ko ɗum waawi naɓ leydi ndi yeeso, ko ɗum waawi naɓ dongre nde yeeso. Haɗata noon, gaynatɗo o yo aynu, dematɗo o yo rem, cippaɗo o yo sippu, mbaɗatɗo o goɗɗum yo waɗ goɗɗum. Kono ngannden tiitoonde développement ko waawi en naɓru yeeso tan ko jaŋde nde en. Ɗum noon, jinnaaɓe, mballondiron e ɓe jannginooɓe mon wonɓe ɗo. Mballon sukaaɓe, ɓe njannginee. Si ɓe njannginaama tan, si résultat o heɓoyaama, e waawi ma ɗum nafoy yimɓe heewɓe. Jolfo noon wii, peccum liir bu neexee, ndey jaa tee ci mbagg ya. Miin, Allah wallii kam, ndewmi ko yimɓe moƴƴuɓe, ɓe ngannduɗaa ko ɓeen mballimi haa ɗum ɗo waawi heɓe. Ngidotoomi heen haal ko njaatigi am, yo Allah yurme yaafo ɗum, El Hadj Biram Ndiaye mbo Linguère. Ko e juuɗe mum min te'anoo, kam nanngirani min, holli min laawol haa ɗum ɗo waawi heɓe hannde. Titi ne heɓde chance, heɓde mawniraawo mo ngannduɗaa hi faamno ko woni nafoore jaŋde. Ɗum fof koko walli haa to min njehi to Dakar, haa to min njehi e boowal leydi, Allah waɗani min toon moƴƴere. Miɗen toon kawra yimɓe waawɓe min wallu haa oɗo wune heɓa. Wune o noon, wonaa wune am, wonaa wune Bilaali, wonaa wune Connok, wonaa wune commune Vélingara. Ko wune leydi ndi fof. Sabu mo kala i heen waawi naftoro. E miɗo yetta noon ɓe ɓe ngannduɗaa minen ngimmori Dakar, min ngari haa ɗo en. Miɗo ardina e njettoore monsieur Inde Ba, mo ngannduɗaa o ko suka tinniiɗo, wondude he miñum docteur Abdoulaye Ba. Miɗo ñaagi aussi ndu'ano ɗon ɓe, parce que o diplôme mo keɓmi han, mi waɗi han sukaaɓe ɗiɗo doctoreeɓe mawɓe ɓe ngardumi, docteur Abdoulaye Ba e docteur Habib Diop. Kamen duuɓi ɗi garooji, ɗum ɗo ma ɓe njah pour ɗaɓɓoyde ɗum. Ɗum noon mbaɗa noon ɓe du'a nde Allah weeɓnani ɓe ɗum, haa kayenne ɓe keɓa oɗo diplôme, ɓe ngartira mbo ɗo he leydi he, ɓe ngartira he famille ji mumen, Sénégal he Afrique fof waawa heen naftaade. Assalamu aleykum men banndiraaɓe juulɓe. En calmini gooto kala innde mum e yettoode mum. En ko idoro tan, collègue aji am woni maire uji garɗi ɗo fof. Mbo kaalmi heen innde mum e mbo mi haalaani innde mum fof, salminaama, juuraama. Min njiɗi anndi tan docteur, si ka yii han Connok, ɗum firtaaki yimɓe. En njiɗa yo ɓurtu rek, kono so wiyene han tan population o yinno yo ar, nden ɓe nganndanno docteur homo jogii yimɓe waawi ɗum jaggaran. Parce que ɗum ɗon ko kam liggii ɗum. Donc minen, kala ko neɗɗo aayi min moƴƴoore tan, min njoɓa ɗum moƴƴoore. Sa aawi min bonande aussi, min njoɓma bonande. Docteur noon, o aawi min ko moƴƴere. Donc minen min njoɓat ɗum ko moƴƴere. Welno fof tawa han ko wiyno yimɓe ngadde Dakar, min ma mi waɗ débloqué haalis am, mi lowo auto ji mi tawa ɗum Dakar. Donc docteur, mi ɗon wiye désormais enen wiye ɗum docteur. Hanti ko professeur, professeur docteur Ka mbiyeten ɗum. Heen ɗum mbe yo Allah o okku ɗum poste o, o jogo heen, o wuurna heen famille mum e sukaaɓe mum haa o daña heen duuɓi 100. Ya barke Nelaaɗo, parce que kam liggi ɗum ɗoon. Hannde ko wona koko fête weltaare, frère amen, mawniraawo amen, docteur Ibrahima Ka, yahno concours agrégation to Congo Brazzaville, Allah waɗi yawti. Yawti e jawtugol ɓurngol yooɗ, woni yawtude te kam woni major de sa promotion. Woni ɓeɓe e aduna fof, Allah waɗi kam ardi. E Sénégal, yo e Afrique fof. Ɗum noon tawde Allah waɗi ko ɗo jeeya. Min ngari ɗo hannde weltinde ɗum, weltinde kala mo ngannduɗaa jaŋde ima wela. Ko ɗum addi nde ɗo ñalaande hannde. Eywa, banndiraaɓe kam, min ngala njoɓdi mumen. Yettude mumen kadi, hay ɗum ne weeɓata. Sabu gila hedde semaine, yimɓe ko ɗo ngoni, ɓe ngaddi jawdi mumen, ɓe ngacci liggeyaaji mumen, ɓe ngari ɓe njooɗi ɗo, te alaa ko addi ɓe ɗo ko wona ñalaande nde. Allah waɗi noon ñalaande nde gasi e dow jam. E heddi hiirde, kono ɗum ɗoon wona journée officielle, officielle e ɗum jeeya. Programme officiel o gasi. Kala garnooɗo ɗo, a jaaraama no feewi, yimɓe mbaɗi fof, ɓe ngari, ɓe ngaddi bagage mumen, ɓe njaggi heen haa hannde Allah waɗi feeto yewte dow jam. Docteur Ibrahima Ka, bammum ko responsable politique wonno, ko conseil ji municipaux ɓe Daouda Sow suɓino gila e nde communauté rurale waɗa créé les années 1976. Ɗo batuji mawɗi mbaɗama ɗo. Ɗum ɗo docteur Ka taw ɗum e galle he. Eyyi, ɓe mbi noon ko ronaka tiiɗani, so waɗi ɗum ɗo no ron. E puis kadi docteur Ka ko neɗɗo suko jontaɗo, ko suko nehiɗo, ko suko deeƴɗo, baɗɗo posé. Ko jiɗɗo nokku o, ko jiɗɗo Sénégal. Élection législative 2017, nde élection aji mbaɗi ɗo, o ƴetta, o waɗa engagé France. Clinique goto ƴettimo, no fonno yoɓde mo des centaines de millions, mais o sali pour jaggirande Aliou Dembourou Lella ha gaño département o, sinon département o yooloto. E ɗum tawi ko dari heen, o waɗi heen geɗal makko, contribution makko ha affaire o woni goonga. Ko neɗɗo jiɗɗo nokku o kadi ko ballowo. Ɗo ɗo woni ko njoɓdi makko ittato o walla yimɓe. Sa yeehi Dakar, tawi mo toon aɗa safro, o safranma, o itta ordonnance o okkuma. Sa jogui problème o lijtanma. Ɗo wuro ngo presque wuro ngo neɗɗo fof joguiɗo problème affaire laamu kanko réglata. E o fottini pottingal ɓurngal ngal ɗo mawnude boom, o wi yimɓe kanko ko militant APR, kono ko o woni ko caggal Aliou Dembourou Lella. Neɗɗo fof bawɗo yo won caggal makko. So ɓe jogui dañi problème uji, woto ɓe kalan hay goto, ɓe kalan mbo régla. Ñalawma hannde o ko weltaare tan, mi fuɗɗat salminde yimɓe ɓe, autorité garɓe ɗo e pour mawninde ñalawma docteur Ibrahima Ka, professeur Ibrahima Ka. Hannde ko minen fof nenndi weltaare nde. Professeur Ibrahima Ka ko waɗi ko hollat sukaaɓe ɓe tan laawol réussite, laawol succès. Parce que gila fuɗɗiima jaŋde nde, gila Linguère haa université, meeɗa jippide e laawol, on laawol. Donc jooni ko mbaɗatmi message importance, message ko sukaaɓe ɓe, yo ɓe rewa heen on laawol. Mi salmini autorité garɓe gaay, autorité administrative, autorité locale, yimɓe fof, mi accaani hay gooto. Eyi, haali goonga, en fait, ko effort mawɗo mbaɗatmi heen, parce que Ibrahima biyeteeɗo Daouda Gaye, yimɓe anndi ɓe, anndi ko neɗɗo mo ngannduɗaa o ko toujours rigueur waɗi affaire o, hay ko, hay nder galle makko, sukaaɓe ɓe yo ñande fof o hollat ɓe ko, en fait, sa yiɗi dañde succès, sa yiɗi waɗde réussite, il faut que mbaɗa effort, njanngoɗa. Ko jaŋde nde ko ɗum tan addat réussite, wona Bilal haali ɗum, monsieur Ibrahima Ba haali ɗum. Donc ko succès o koye jaŋde nde tan yimɓe dañata ɗum.